so tawi a somtanama ko somi e nder deftere he a andat waji o ko gando Allah de Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu maqama khatmiyya mo rokkao maqama onum bi hakkule waliyabe Allah e annababe Allah ko maqama goto kadi dum wayno ari wanjal cedo mako wanjali yo de on wi mo holko yidi on wi o yita ko wonde goddu ne wonno kholol wal yaagal haadi o do ko kunjanaado o wi ma dan ko woni do goddu tan sheikh muga o andal hon ko woni do mun o mo yaha haa woni goddu o woni kutbu ko e haaraana de wa haaraana sappo e jeedidi o yetti khatmiya magama khatmiya kono muhammadu damrawi al mudu mo na danno halwa o jienno do rasulullahi o on yi magama o ete ko cugol toksel fadde ko wondi e sheikh tijani ko Sheikh Tijani en hansayidi rasulullah ena nyago ko lombi modon o wi sayidi rasulullah ala tan jangudum do sa jangi mamam art so ari biyamo cerno mawi ena nyaji dum muhammadu damrani attazi o don kulbini do no seeti a sheikh martabo jokki wadi kala nyalawma o may rasulullah la bino gasenay fodde eru nyalawma di kala er rasulullah alayhi makko be jowtida be kalda kala ko woni haaju makko tawdo jidirten ni haa gasna be chalmodira be daalodira rasulullah ritido kala er 24 yeur sir 24 yeur en den heel magamo mouni ko soyni magam khatmi yo ko nati khalwa yitte abade o ballo magamo de woni khalwa hetan fuddi balde seeda taw kulul are makko o yengi hawde bi faawude kulul yettimo o miji magama goto wodde hakkude annababe e waliyabe o ballo magama o ene ceere ene wuri ene kanyum buri mo gedal so hebi magama o wonta e dow ceerno dum wona almudagal kulol nangi o yelti khalwa o o yihito ceerno o haalani dum o yi magama o o mo nyaagi non so ceerno hebi dum yorokuma hen o oppiti o andi baade magama en wodi ko ceerno handen wana kanko dum wadi magama khatmi yo sa wadi pecci sappo gelbo gotel o naati hen seeda seeda tan non eddi sagene do don o haadi hay dum ko gedal mangal de Muhammadul Busairi o hewi don kayum ne Abu Madyana o woni ari don Abdul Qadir Jailani o won ari ha don be do na kebi hen ina sappo bal he naati hen timina sappo bangal non o heddi ko ge halumul halaka fof ko cebe dey wati en gandi on ko wali Allah kulbeni do a do tim ho a wi ho naati don ko gando Allah yu Allah rokke yiddemo ko majjo o yimi annabi sallallahu alaihi wasallam timi jodi nyande o haali dum sogi
ala ko faso duwa mo jeenu duwaaji fadde ko woni hen ko kanyeeji gondi heedi so de ngeltinaama atawat elle hay goto mantaadi annabi ko suudi firoji di pop ko ngal woni abi faraade benna kono ko jofodo ko sa hollaama kala do manti annabi hol nyalawma mo jofi rasulullah ha purdi gasa subhanallahi yamut atawat deftere ala so wana ndedo wodi baliyaabe allah top kucci e mayre alaji maliksi wodi miimiya udi nare bindon ila annabi tagaka ila woni annora o jetti dum ha addi wirgal loji o yaha ha addi adama ha sisu en ha babira makko ha addi abdullah Abdul Madarib haw telli e nene amina haw addi annabi e kesi baba abdallah haw nani dum e reedu nene amina haw yeltini dum ha annabi jibina ha mauni ha wadi galle ha nela ha wadi golwal ha fay fay madina ha hebi fatu ha udditi ha sanki ko hali alaji malik kono hatta do o hali do o yondini so mawludu ari kala jamma ko yimata buddi o oppa deftere makko le won ko woni her dum no eden jima burda haadi den hetam ko mantude rasulullah e weltade e rasulullah e etade yitte rasulullah e etade dillude e rasulullah e etade kutidinde berde men e rasulullah e jabbaade mo kadi nyalawma inde makko garowa o wonde ismun nabi o heblana de dum e jabbaade dum bismillah madan fatiha e talatul fatiha enen pop no jaben jaburen jabgo ngol bismillah